Page 322 e 323 ka tafsir Al-Qur'ana de sura 21. Suratul Anbiya e makkiyatu, bismillahir rahmanir rahim. Allah daali, "Iqtaraba, ɓattanike, linnasi, yimɓe ɓen, hisabuhum, hasboore maɓɓe nden, kono yo ɓe waɗu hakkil. Wa hum, kamɓe, fi ghaflatin, ɓe woni e nder welsindaare, mu'riduna, hiɓe ɗurno. Ma yatihim, aral ɓe, min dhikrin, immorde waaju, min rabbihim, immorde ka joom maɓɓe, muhdasin, fuɗɗungu, illa stama'u, so na ɓe jentoto ngu. Wa hum, kono hara kamɓe, yal'abuna, hiɓe fija. Lahiyatan, welsindike, qulubuhum, ɓerɗe maɓɓe ɗen. Wa asarru najwa, kono ɓe suuɗoyay coondi ɗin e ninse ɗen. Alladhina, ɓen, zalamu, tooñuɓe ɓe, inna hal hadha, taw si o wonaali, illa basharun, si wona neɗɗo, mithlukum, sifa mo, kon ɗum ɗoftanto ɗon o. Afa ta'tuna sihra, e on aray mbileyagal ngal ukko ɗon e maggal, wa antum, tawa non, tubsiruna, eɗon suti. Qala, o wi kanko Nelaaɗo, "Rabbi, joomi an, ya'lamu, himo andi, alqawla, konngol ngol, fi samai, ka kammuli, wal ardi, e ka leydi. Huwa samiu, kanko nano, wal alimu, anduɗo." Bal sikoni qaalu, ɓe inni wo Alqur'ana adghathu ahlamin, ko koyɗi jiiɓondirɗi. Bal sikoni ɓe wi'i nokku go, iftarahu, wo Nelaaɗo fefinde Qur'anu. Bal sikoni ɓe wi'i nokku go, huwa Nelaaɗo sha'irun, ko yimowo. Nokku go ɓe wi'i ko ndureejo. Nokku go ala wala, nokku ɓe wi'i ko feetuɗo. Falyatina, yo addani en, bi ayatin, mande, kama ursila al awwaluna, wano nelaaɓe aditi ɓen addirno non. Allah wi, "Ma amantu, gomɗinano non ngoy, qablahum, ko aditiɓe, min qaryatin, immorde saare, ahlaknaha, nde men halki. Afahum yu'minuna, e kere ko kamɓe gomɗinta. Wa ma arsalna, men nelaali, qablaka, ko aditima, illa rijalan, so wona worɓe. Nuhi, meɗen wahina, ilayhim, faade e maɓɓe. Fas'alu, lande, ahla dhikri, joomiraaɓe waaju ngun, in kuntum, so laatike, la ta'lamuna, on anda. Wa ma ja'alnahum, min waɗaali ɓe, jasadan, marɓe ɓandu, la yakuluna ta'ama, ta ɓe ñaamata ñaamete. Wa ma kanu, ɓe wonaali, khalidina, luttooɓe ka aduna. Thumma sadaqnahum, refti min gonginanno ɓe kadi alwa'da, fodoore nden, wonde min halkay ɓe, min danda nelaaɓe ɓen, gomɗinɓe ɓen. Fa anjaynahum, min dandi ɓe kamɓe gomɗinɓe ɓen, wa man nasha'u, e ɓen ɓe meeɗi dandude. Wa ahlakna, min halki, al musrifina, bonɓe feƴƴintinɓe ɓen. Laqad anzalna, gomɗin min jippini, ilaykum, faade e moɗon, kitaban, deftere, fihi, no e nder mayre, dhikrukum, waaju mon ngun. Afala taqiluna, on haqqilta? O, e men haqqilay Allah. Wayliten. Wa kam qasamna, ko jel woni ko min soñi, min elmini, min qaryatin, immorde e ca'e, kanat, laatinoɗe, zalimatan, ko tooñuɗe, wa ansha'na, min tagi, ba'daha, ɓaawo majje, qawman, yimɓe, akharina, goɗɗe go. Ɗum no ɗuuɗi. Awa haɗi lagine kadi reeno. Falamma ahassu, tuma nde ɓe su'uno, ba'sana, lette amen ɗen, idha hum, tawi yo kamɓe, minha, immorde e lette ɗen, yarkuduna, hiɓe doga. Allah wi, "La tarkudu, wata on dogu, warji'u, rutte, ila ma utriftum fihi, arton faade kon ko nemina ɗon e muɗum, wa masakinikum, e hoɗanɗe mon. La'allakum, no gasa on, tus'aluna, on landitete kon ɗum waɗan ɗon ko waɗɗon kon." Qala, ɓe, "Ya waylana, e bone amen, inna, menen, kunna, men laatike, jaka, zalimina, ko men tooñuɓe." Fama zalat, seeraali, tilka da'wahum, ko ɗum ɗo woni noddaande maɓɓe nu, hatta ja'alnahum, haa men lanni ɓe wattude, hasidan, soñaaɓe, khamidina, jicciiɓe maayi. Wa ma khalaqna, men tagiraali, as-samaa, asaman, wal arda, e leydi ndi, wa ma baynahuma, e ko woni hakkunde majji, la'ibina, fijindaaru. Law aradna, hara meɗen faalano, an nattakhidha, nde men jogitoto, lahawan, fijindaaru, lattakhadhnahu, men jogitotono ɗum no, min ladunna, immorde ka men ga. In kunna, si tawi woni men laatike, fa'ilina, ko men faalaaɓe huuɓde ɗum fijugol. Bal si kon naqdhifu, meɗen fero, bil haqqi, goonga kan, alal baatili, e hoore meere nde. Fa yadmaghu, goonga kan munca, yoosina meere nde. Fa idha huwa, tawa yo meere nden, zahiqun, ko yahaynde, maa ko yahunde. Wa lakum, no woodani on, al waylu, bone, mimma tasifuna, immorde kon ɗon sifaade. Wa lahu, kanko woodani, man fis samawati, bihi, ɓen wonɓe ka kammuuli, wal ardi, ka leydi. Wa man indahu, ɓen wonɓe ka makko kanko Allah, malaika ɓen. La yastakbiruna, ɓe mawnintinaaki, an ibadati, ga e rewugol mo. Wa la yastahsirun, ɓe ama ɗum kadi. Yusabbihuna al-layla, ɓe subbuhino jemma, wan nahara, e ñalorma. La yafturuna, ɓe ala taƴindirde. Am ittakhadhu, ka ɓe jogiti, alihatan, reweteɗo, min al-ardi, immorde ka leydi. Hum yunshiruna, hara ko ɓe woni sakutude yurmende Allah nde. Law kana fihima, hara laatino e nder kammuuli ɗin e leyɗeele ɗen, alihatun, Allah jogo, illallah, so wona Allah, la fasadata, harayno ɗi bonino. Ɓay ɗen andi ko e lagine e faɗude, président ɓe ɗiɗo gasata ɗo pays on bonay ka. Haray non ko Allah ɓe ɗiɗo kan gasata e aduna on ɓutta. Fa subhanallahi, mawdi sene yodani Allah goy. Allah no muññi goy. Rabbil arshi, jeyɗo arshi kin. Amma yasifun, gay ko ko ɓen sifaade. La yus'al. Kanko Allah o landitataake amma yaf'alu, gay kala ko golli. Wa hum, kamɓe no, yus'aluna, ko ɓe landitata ɓe kala ko ɓe huuwi. Am ittakhadhu, ka ɓe jogitiki min duni ko hewta Allah alihatan, Allahji reweteɗi. Kuli ɓe hatu adde burhanakum dalil mo on. Hada nde Alqur'anare dhikru ko waju man ma'iya kala wonduɗo e an. Wa dhikru ko nde waju man qabli ɓen aditiɓe lan. Bal skoni aktharu